jamge no waali fini weete men ñande amde 26 duujal ujune 225 ina hawri e 28 saftorandu ujunere temen 4 fergo aduna mi woyi o aduna mo keddotoɗo woodani mo garɗen tampude foftere weeɓani kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani goto fof kondu fiya umata lurani yo aduna sa miijima mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde hen weeɓani lawol ko gotol poccigol rewde hen weeɓani ɗo kaɗaɗi kewi giɗaɗi pamɗani ɗo jawdi fonda e wonki warde hay hunde wonani ndereru heewi nunɗal weeɓani yimɓe elle liɗɗi mbangu moɗi wukkidde woodani ko haɗi miijuɗen ko adata haytani kala ko woni e leydi ma wontu leydi mayde hay goto ɗaccani hoɗodiral leyɗal saɗa yaha sibra ɓurani golle bonɗe gam jawdi ndi naworde woodani kala ko ndi heewi so aɗa yaha jeeɗiɗi métre uji a ɓurani fiile e ma ha tiiɗa taw ɓortade woodani tawaɗa uppi kewɗi ɗi dande memani ɗurniɗo tara ummade woodani ko woni ko aadi yurmini battane ɗe belani ɗo yiɗɓe goppa yo aduna mo ruttitade woodani ɗo giɗo dusata giɗo hanata e gaska ɓernde welani rawata hen ko ceerigu e yewede ɗo haaɗi woodani mo yewni maayi ɗo yewede mum gasani sabu ma abbo mo jiidal woodani wadde batten hakkillaji men o aduna so jumre waɗani kala ko cuka ko waɗi so mangu ittani on yo andu battane mum janggo pewani koyo aduna dañante lakara mo bonani koyo aduna gollante aljanna mo nadde hen weeɓani jomam ya yaafo min tawde min timmani ya ɗaw min gay jengue guedadde hen weeɓani mbaɗa min e yurmede ma hewde nde famɗani ya dandu min bonege jengue guiñifoɓe godani amine amine ya bajjo mohono mum woodani ya dandu min ñande dadde weeɓani kuɗol lamtoro Sall Abdoul Toksel mo ndulumaji Dembe e dande Sawdou Ibrahima Tall mo dañcaɗi to dal Pulaar murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallene nder hen